fas bari men ndiyam ajoni kaani ijma silaɓe ma e balle ɗi puɗo téléphone inde ma no welto téléphone ballama welto kala wettiri jolle jooɗan kalda e so samba dem o wi sawal ɗiɗi ɗon fas bangi men ɗiɗam o weltina bandiraɓe rewo e dow inde so aminata yero so maari demma diallo maari mamadou so faati jakil e so ramata jakil so jeynaba yero ja jeynaba abdoullahi so jeynaba abou ñaami kay fot 1000 francs CFA e weltare mon no bandiraɓe fof ɓe siito kaldene so Hamad Jakir mi salmini ɗigi iraɓe rennaɓe hundamadina kala e saa so Alassane Samb Yalla Malick Yero ya Abdoulaye Yaya Yalla Ibra Oumar Dura Amadou Ibra ka Hamad Samb yani 1000 francs CFA e weltare mon no bandiraɓe ko beltiɗo Allah to wonlan tinno tinɗumaɓe joni kaji so Hamad Yero bandiraɓe rewɓe mañoñiraɓe so Samba Dem so Modou Kane Abou Dem Diallo Maali Mamadou so Dieynaba Yero so Coumba Dem ñaami 1000 francs CFA e weltare mon no bandiraɓe ko beltino fulla albaraka gani Yalla wiwani ñaako tawat kalde ko Abdoulaye Yaya o wiwa joni may so Hamad Jakir joni so e nder kaset ko boya waati ni gama ko kunni haara jot ko sen abbas ko gorko funni bandiraɓe makko rew Yalla maari ko dem so faati Jakir so ramata Jakir so Aminata Yero so Gule Samb yani 1000 francs CFA e weltare mon no bandiraɓe ko somi ardini mago jordi jagan kan jagan talibaji dan modi sambayar ko di arnal ko no mam yara sare kayna jawa sama bay jawa abu may jawa adama jini jawa sambaya ke jawa sambaya ayo di bali ko dai ba mamadou fat jawa jakariya bambat ba adama jini kalde ne so Samba Dem ko isa ni mago jordi sitra gira be yaji ni ali simat Yalla Yero Basili Sambalet Yalla Musa Mamadou Ka Mamadou Aliou wa Abdou Salah Mamadou Mamadou kami 1000 francs CFA e weltare toujours Yalla Hamad Ahmad ni tan ko croise jaaji gidan ni wani ko mawlani ya sarkane makala ke nyaabo no bi baawdu ki o bonna do be tello ke bonna de jene kala tawna ko daga na fonni o kaaj o do bele he be karnye wa ke nyaade nyaanya ci hamu fu ya e karim ba Amadou Ahmad Salah dawani bonna ci kala bonna ci ke makala ke nyaabo to be pasini sambalet
ba Isaka Sambale to ba Adama Sambale to ba Alasan Sambale ngani may mul amale ay namin ay ay bagala bali bille ko na jabal ki fi ni ki dalla di ko ka me ci ay na ka fi yalla ci ke ba ci ba ci ngali ko na ay ci mo wadi tan nan tan Kaji Musa Muhammad Ini Umar Muhammad Ini Salam Muhammad Ini Adi Muhammad Ya Muhammad War Ya Ali War Ya Samba War Ya Masai Jogu Jallu Zainab Nabi bin Prase Fael Sarman Panjabi ko Silu Kulal Barak Ando hijida ko nyalade tan Musulo so bayal yero wali ni jaddu ko kino sikina ko juna salifaji dani ko bawdu ki kullu ko bollani wuro bonnani la dal bakene de tarawo alti de de bagena po kale de amadu de po kar ja amadu alasan wa kali bisi ka jabu ko yae kay Muhammad Jabir Haji Bajrane Raja Alfa so Atina Tayro so Nisam so Aisyah Abu so Sambat Jamui Dikari Jalum Musa Mud Musa Muhammad so Ibrahim so Sambat Jabir Ini bin Prase Fael Sar Wallahi ini wala mudi ka dulu ko kata so sampai ba Haruna ya ba Usman ya ba Abdullah Said ka Adam Said ka Sayyid yani Sayyid Muhammad Rasul Fael Sar Mustajab di sini pulau Barat Jalla Abu Talal Baba ila Rasulullah Muhammad ma ali ko ta ko sinna so tere jana de ba ko la dai ba alman ba adam ko so to Jalla guru gawa Jalla ba Jalla wari ko se ja ko je la kano bonani pudago so Muhammad Jabir Haji ko dira so Muhammad Jiro Bauri Muhammad so Jiro alasan Usman Ayi somor wadi kure cari nomor le caki mai do bidu ka arme sana mola jambar lai sai den ka dai so sampadem Wis tawodi suka be jokke jekke asabe bali o halam tay Jamani dirasam Jallo Amadou Haruna so Abdul Walid Thani Ali Ismail ka Abdurrahman Moji ka Ibrahim Moji kulu bali sibisa so Ibrahim sukabe kulbe be bonnani bali wala 1000 francs CFA ila sar so Ahmad
يستولي سو سمبا بهالي حالا مهاجوني يبري 1000 فرنسا فاي يلتام لا بنيا كوري كيشن جولي فتاني موجو كوري كابسي كان جابورو كاي فوتو بلا جامي سنيو جامي الله والله ni masana yewta yewtude maani sara jamma so mor wadi kureshani mo morle caaki may nokku ko ara men sala molo jamara do ko woni jo kada woni do ko ala kula soko kelle alla ina bili bebaani bokko bali kala ya so ayo tama taw sabata ma taw de tawno kala ko jiida ina heddi wadde ayi ina heddi be jumra subhanahu wa taala ni Allah wa bi fay gon si andi min jewtuma hano haniri ni ada tabi yewtede ada roni yewtede kadi ada ande yewtede ko heewi ina roni yewtede jabadi yewtede heewi kadi ina andi yewtede jabadi yewtede so ele kede kadi e wate nyaade acci yaay kadi aduna e nyalaade sabu sanani hala fufu ardo kala do amina kala kunta kala kullo mo nyaama kadi sanani hala kullo ina haale ko nyaami ko gede hala mamu ko basu ko ne bajja kala bajje gidi bajje je baba ko ko sare dum ko to be ko kadaji ko molo to be le kaya ko ne ko sanani hala kullo al haale ko nyaam ko gede abole muhammad am faade le allah ayi kaaje kullo ayi to balle alhamdulillah hamdulillah ko ji ko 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 al mato allah ko bila ko ta ko faji baji mari ko allah sala ko sagata ni dele jenga jawani sanani hala kullo al haale ko nyaam ko gede ala ngoro so de imam je malar moy ko di bon so jana ma ko di ci ko de malade wadi ko ta bonde ma sama ta ko de malade hande tan de ni ko ta ko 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 wori puli dayna ko bari puli ma ko ya xamul yakra hal aja ka ko ma ha hewa ke de kala ki ko di kal ni so hamadiro uwe ni la ba jara ma ko ko ya wat ya ay fara jam so ay sada abu هذا الموت عبد الرحمن موت جامي 1000 فرنك فاي welka ko so armudi arnaje mo yimbe ko no mamu nyane sare tayna ko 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 dañe ko tara ci ar woni kala na fata be na ko woni ala mi ci ko ko nani ko ni ma ko la kay ko sallallahu alaihi wa sallam saya sira majar Allah wadi ko haji sabu jaru muti ko nyalane awasani nyalane ya abdullah ya kan ya abdullah ya ko ko sira bel sare baba bisa jadi bakuar be sadana ko sanari ka ko so sai haji bel sare ko ni है पंजाब में पड़े या तो बिहार जॉब उसने तो वेची बची का टको जया हमारी आया का हक सही बाकी ने आया का अभी ने आया कल का जाई का अल्लाह हाजी ने भी कहा ना बाप soje na bayero so may na mamadu yani se ke fa France fa kaba ko ki gal bar hal bele hebe karje wase nyaade jab ni khali jab ni Allah wala ko baal selle ni na dana jeru jile ka dai ni Musa mamadu ni salli gali o wel ni no banja ga yobe ni salam Muhammad jai Muhammad so mudina sam ni abina ta abu yalla jai na Muhammad ba burai pal yalla bai sabu so jai na Muhammad ni tari ko da mi France fa e vel tari abina banjira ko bi dal bar abina ujiga ko ye tan ala kana wata pun kaji kala panani ko maulani ya sarkanya makala nya ko no to korwa mi jadi kita ni ko kan panani pura ko sama jadi ko ya jo no ma bismillah ma ide kene ka bismillah ma ko kale ba ma ko to ko imam in France fa ko bismillah ma ko dani ni welkar
enen leydi aynaaɓe nayi warango biyeteeɗi fogel dogal biyeteeɗi sabroya galle ba gorko fulla mo haɓataake haɓata haɗataaki gaden akala jeynaako toon gorko jogorɗi wadde koolonde loonaange nayi ɗon taw bari jommo ibra e garɗo mbi almaaji ko gonno mamum yene saare kaya bari ma demba e haɗa dawani wonnaaki gal hayti suudu moussa makka o majjaki ɗiɗɗe joni jonande giɗiraɓe makko rendaɓe goɗɗoɓe kalay sa so ibra dem wuli hammadi ibra e so alasan sam ka hammad sam so demba sam si alasan sam diallo maali keero ñaami 1000 francs CFA e weltar mo ɗomaɗiraɓe ko diallo brahima ciilo me tami ƴita ɗum bele kadi kadi yewase ñaade ñaaji haldene so samba dem o wi sa wagliti jeeɗen baso o weldira hen bandiraɓe makko ɗe ɗo yewani so jeynaba abou so aissata abou ba hafsata ɗum wodi diallo habib mamadou bari aissata kuuno yitani e bari ɗulel kuuno ba jeynaba abdoullahi e ba aissata mbaare bari faati asama e dow inde ɓe bandiraɓe ɗe ɗo haali o wi so 2000 nde fo dari jottana duumale nayyi bammakko o rokkuma toon no dotteji baali en so bele ɓe ɓe kadi yewase ñaade ñaade tawna ko tawena ko woni ɗum haaji ɗum jaɓɓe jam yalla waalo ko ala ko welani ko weli ko duumota ko bori kadi miɗade basal mo jaadi bori bona allah konne kala nen wadde sago ɗum ay barka ñande kala ana ko naaftoon onon ñano baaɗo barki welam subhanahu wa taala ayi sa haɗanama jaru allah waɗi baaɗi kammo jaruɗo ko ñalaɗo a watan ñalaɗo baadene ba abdoullahi yaya mi sawni e jonde ko so hamma jakin wallahi ko neɗɗi woni seydi makko woni dino makko dino makko ñaam woni mottore juuɗo makko woni jaaro kala yeeso makko o wi so tawtama gorko fundoɗine yewte ani wallahi ko jogi kala waɗa hen hayso ala wallahi o yii ɗon ɓe mawninaɓe tawa jogi fulɓe haala joom wademma yaya ba adama yaya ba abdourahmane yaya ba haruna yaya bandiraɓe makko rewo so aysata alasan so aysata alpha e so kajja alpha ɗum jogui maccuɗo makko goto diallo oumar tawde ñaami 500 francs CFA e weltare yimɓe wonde hande wonde ko wonde fof jagan kaali jagan ɗum cuuɗini suuɗe korlal juuɗo salifaji dani timana ko nafloonanono bawɗo bakkelam subhanahu wa taala sone jaru safatanama jino allah waɗi maani so ino yiɗe koye comsi so yiɗe faye mbaaji koyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha faƴi tan woodi ɓurale ɗo barke mum yene ñalande soode duuɗen kalda e ɗi moussa mamadou e dow indammi baƴele dangaru e ba demba dangaru ba yero dangaru diallo adama sasino firtiro biloyeji oumar mamadou dia hammadou are diallo abdoul sadio ba hammadou ɗo diallo alseyni abdou diallo hammadou sam ñaami kaji 1000 francs CFA e weltare mo ɗomaɗiraɓe ko birti aduna woni
jiiɗa koye heedi tam ay heedi pulaɗo heedi o konani no gaadi yalla ƴeewani ñaako tawi jamdi jam yalla somin jooɗima yeeso ma hande miɗen fana nder Allah waɗi ko haani sa yeedama ɗin hande mbaɗi ide wonde noon e fodde wonde e hande wonde fo wonde arɗumi yarmade ko gonnooma muñene maare gaynako ko haɓetake haɓata haalata sirati o kala jeeñaka to so yiɗe koye comci to yiɗe koye mbaɗi o yiɗe koye abadan ala ka balta hande somin jooɗima yeeso ma miɗen koɗa nder Allah waɗi ko haani sabu sa honnama ñande ɗen o majjani hay sa honnama ñande ɗen urdani baji ɗe nder o miɗi tan ñangalaña ma si ɗiñewatake deji ko kaje ba sabu kuna alfani ñande meɗe ɗe ɗemma jara leydi aynaɓe ayi biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani foti kadi aduna ko biɗo ne wawi ko wawa wafulani ɓuri kadi fari tawana ko kalene fo dewtaji ɗon tan baji ɗi ko kadi fari ɗuɗo jengi wone o bonnan tewa ba bonnani kadi hawti jallo seydi raji hamma fof yaya kadi e jallo jawa ha ɓiɗo sigi jawa yirɗiɗi tawana ko kalene fo dewtaji bayira kadi fari haɗa nde waɗi bonnaji kala bonnaji kadi no kala jeñagoto sukaɓe gadana sumare samba dem jallo umarta o wisa immino leydi mum gana are leydi Sénégal nanan noon ɓe duwa leydema alhamdulillahi rabbil alamina hande fademaka faada baax ɗum tawni a naati leydi Sénégal wisa naati felle bamo ɓeɗino ɗumi ara joom o yahay sa arani mi ñandede sagane Allah o wisa naati ɗo galle fama ko ɗo rokkima to ɗo beediɗi saare ɓe tan yewa jeñade ma 1000 francs CFA e weltano no bandiraɓe fof ɓe albarka ba jamdi ka joyi jamdi jam ñalla wala gorko ɓurɗo bawɗo ñande haynaɓe dandame jabala adama cimama bumɓe yaye kadi walla jame ka demba adama ɗon to mi jayira adama tana ko tawene fo ɗiɗaji mi sukaɓe wonɓe fuɗɗo mbi ba gueɗe tangara natino fuɗde tan waba mbimi goko wi bisimilla maɗa ñalluɗa fof warat ma daari wi kono weɓani sodoyde koye cum sodoyde koye mbaɗi jallo aɗum gote jilli salliwaji e mata mamadou samba de polisan e ba adama cine sambaro wi wallahi ko sukaɓe worɓe fuɗɗorim tara neɗɗo wawde wadde ñamtude ka sukaɓe jooɓe e sukaɓe kawelnaɓe ka aissata abdou ka aissata amadou jallo accamudu jallo aissata demma o wi tamaman dimagu ka toon ha yotode ma dimagu seeɗa soka dia hammadi bakumba oumar jallo mayi mamad an fati hammadi so abdoutera ñaami 1000 francs CFA e weltare walla bandiraɓe fof ɓeɗi kambo ngabe ka kala e ka ngara mai ngala ina na ko la ka ko la ko la ko to ka ni sa je di ma ko je ko ne ko ni ma ko la ni ko ko ni je ti mi mo di wala ni
nama gajere sana mola mola jambar ko woni jowa ana woni ko ala pula so ko kel Allah ini bigi ne bari ko ko bani kala leo ayi ko nyalade chetu warde sona du ko woni ne yi hajo apu so be apu ko wallahi aka sebe aka sebe ani hite mai fida be mai bande ko kina ko ni ma la wel so ni ko kina ko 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 be so ko ni ko ne jona Musa Muhammadu Kalkin sallallahu alaihi wasallam Mahmud Muhammad Soji Muhammad So Salman So Musa Mud Ka Musa Mud So Jaina Muhammad So Munina Sam Baka Jadem Jallo Mai Harun Jallo Fajzam wadi mi français fay do inde mabbe ko ko ci dal barka wala hebe garne wase nyaake nyaaj armi armadi ko no am ne sare kayna ko ko jerne kayna den kal day so samba dem o isa nyaki ba adama ci sambaro fa wallahi ki sida bari amadu bacci so abu demba Musa Muhammad Jallo Jiro Jikadi Jai bi Adam Jai bi Amar Bandira Garew So Fat Jajili So Amina Garew So Ramala Jajili Jallo Mari Muhammad So Kaja Hamadi Babu Umar Jami bi Français Fayel Sare adna jida ko heedi tan ay heedi pulaado heedi o bonani do korwas ni jaaji ay so matti do bele hebe ka newa ke nyaage nyaaji e mangol cet jodi dino di nyali ko ci do ben baba kadi be tenay ko jida ko en dum barke muy ne nyalaade sode abasa ni nyalaade ngati ci jemi nyalla wala ide wonde non e fonde wonde hande wonde ko ala ko wonde da bonnani wonda ayi sere do yama ko kullo wallahi na haji so dima ko jemu sabu wonde kullo wona di wonde e ba en to ko wana di ko kadi ina wona di ko wana ay ko da ko e bali ka kullo ka di ko so ko kullo ba hala ko e bali ko kamdani kare woni ak sai mi je mo nan do sai mi woni jage ay